bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere kono kadi on bismama e yewtere men pamen pamminen yewtere nde ganduɗa ko aadi hakkunde mon e Pindi Média walla mbiyen rédaction Pindi Média en garti kadi e kattanɗe e jomiraɗo joom baɗe bawɗe o ngam ɗowde nde ɗo yewtere en jettimo noon e hokkude en kadi fartange e tawtorede oɗo ñalawma kono kadi en jetti jignaɓe ɓe en ñaganimi ɗumen Allah ɓumnata e ƴiye mumen en juuli kadi e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen kala toɓe mbawi wonde e duude Baba Adama kono kadi en beltanimama ɓe no fewi e accude hakkillaji mabɓe e Pindi TV tengti e nde ɗo yewtere pamen pamminen hono no gowɗen ɗum ni wadde tan hande kadi en gaddi toɓɓe ɗe ganduɗa kadi ko toɓɓe payodinde toɓɓe mantiniɗe kadi e rendo ngo tengti e leydi men Sénégal en gardi hen kadi worɓe fulɓe ɓe kewɗen yadude kala e saaha ɗo banggue men ñaamo ko Amadou Moussa Anne mo hay goto wattake présenté hande wondude El Hadj Abbas Sarr kañumne ko noon ko adi foof toɓɓe men bandiraɓe caggal nde calminmi on bismimi on toɓɓe men ko toɓɓe 4 honon gowɗen ɗum waɗirde ni ko adi fof ko alhaali Ba Diakhaté fawgo mum jungo eɗen gandi ko hunde ganduɗa heewi haalaluji e leydi ndi e ndeɗo yontere kadi addini irto hakkude landa Pastef e landa APR ko heewi yiyama hen konguɗi kewɗi kadi cuutama hen kono kadi addi ñeññere e hewɓe tengti e yimɓe landa APR ko wona ɗum pawaten hen ko jogogal leydi ndi e oɗo saaha no teskorani ɗum ko hakkude Bassirou Diomaye Faye mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi e Ousmane Sonko e gardiɗo jagorɗe heewiɗo yiya kanko gardiɗo jagorɗo o pellitte ɗe hoorejo leydi ndi fonno ƴettude ko kanko de ƴettata ɗeɗo pellitte kono kadi won jalte ɗe ganduɗa koye hoorejo leydi ndi fonno fawade kono ko kanko gardiɗo jagorɗo o koye makko fawi ko wona ɗum pawaten hen ko alhaali drogue mo ganduɗa o haala mum kadi heewi e ndeɗo yontere tawi ina hen mantini ɓi Idrissa Seck mo wi Idrissa Seck hande mbo sikki ala mo anda Idrissa Seck ko mbiyata ko tan hay mo yiyani fowrude nani ungago mum sababude darde mum e leydi Sénégal wonde ɗum kilifa kadi to banggue politique ardade ɗum kadi landa kono kadi joganode ɗum jaggue mawɗe e nder leydi ndi ko ɓenni ko fawti hen ko gaynirten ko e kuule mennode ɗo ƴettede e nder leydi ndi tawi haɗo rewetake kono kadi caɗele muɗum ina jokki woni kuulal anti taba kono kadi e kaɓotogal plastique ko ɗum ɗo woni toɓɓe men hande ɗe ganduɗa en gaddi ɗum e tabal ngal ngam rippande hen bandiraɓe no hanniri ni honon gowɗen ɗum ni wadde ko adi foof en calmodirtu e Amadou Moussa Anne banggue men ñaamo Amadou Moussa mi salminima mi weltanimama mi salmitimama debbo mo jaara e jammuli Halimata Oumar Dia en calmini yeɓoɓe en e oɗo saaha ɗo goni e nder joktinayyi windere nde foof e kuuɓal kadi mi salmini El Hadj Abbas Sarr hande kam mi wasa yejjidde saabu kanko ndendumi plateau mi salminirima hen an e hoorema ko noon waɗi noon komi wonko dokkumami haade men nadde ɗo ɗum ko an e El Hadj foof aɗa andi ñanden on toñino Diadiaɓe kono noon koye moon Diadia ko kam machallah kono ananɓe ɓe e Sarɓe ɓe nan ɗon tan ɗum wonno on salidde ñande hen El Hadj Abbas mi salminima a salmitama sohna Halimata a jarnama no fewi kadi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV kala ten mbawi wonde nder duudu Baba Adama en calmini Amadou Moussa Anne no fewi tabarakallah machallah mais également en calmini no technicien saabu so tawi en doye joɗaɗo ɗo ha hunde fof kadi wawa latade mi sikki kamɓe ɓe jeeya hen ko wona ko ɗum aussi enen ñaago Allah subhanahu wa taala kala ko wawi yewtede émission wawa famede no hannirta noon wawa famede hakke famamuya men mbawen famminde bandiraɓeɓe kono kadi naata e haqqillaji men jooɗo e ɓerɗe mumen no hanniri ni ɗum noon bandiraɓe en puɗɗoto tan yewtere men hande e oɗo aset nde ganduɗa en gaddani ɗum bandiraɓeɓe no mbirumi ni tan toɓɓere meɗen adande Amadou Moussa Anne koye ma paami alhaali Ba Diakhaté caggal nde on activiste mo ganduɗa ko républicain o jeeya koye landa APR en jii caggal fawgo makko jungo haalaluji ɗi keewi pele o heewi hani heewi e yimɓe landa APR ɓe ganduɗa cuuti konguɗi mumen ngam ñingde oɗon fannu kono kadi en jii hay communiqué ɓe jaltini kamɓe landa APR ngam hollidde yidde mabɓe ko yo Ba Diakhaté woppite ko ɓuuri yawde e yaccade eyyi Halimata ko eɗen mbawi wiide ɗum ɗo jogori wonde ko mato ko fergo damal jogal ngal udditoyade ɗo e yeeso
tawi ko damal mataw natirde haare entre guillemets hakkude laañe hakkude landa Pastef e landa ko ganduɗa kan woni APR walla yimɓe coalition Benno Bokk Yakar sabu mbiɗa sikki oɗo tarih o woɗɗani tarih mo woɗɗani o woni ko landa gonnoɗo e opposant ngana kañum ari wonnoɓe hanki tan walla naane kikiɗe so tawi ko noon mbirumi ɗo nde wonata jamma walla nde weetata hanki ni tawi ɓen gaari pouvoir wonnoɓe pouvoir gonte opposition te moni fof humpani ɗum no ɗum wano hakkude mabɓe e ɓeɗo yimɓe landa Pastef bon Bah Diakhaté noon ko tuuma ko min to bangam ene waɗimi ene niɓɓiɗe hakkillam o seeɗa mi fammina naam woodi ko haali mo haali o ko tergal ko laaɓɗo e nder leydi ndi sabu so neɗɗo woni premier ministre ko institution woni konnguɗi neɗɗo o fotani yettade ɗum c'est-à-dire mbiɗi ko wone konnguɗi hayso tawi koɗi gonga ni won neɗɗo fotani yettade Bah Diakhaté noon woodi ɗo yetti kono aɗa faama wonde no Halimata wonde ko mataw ko mbiyatno hanki ko tan oɗon gonɗo opposant oɗon kaala ko belɗon e amin minen hannde on gaare pouvoir min gonti opposition amin mbanno mbaɗan ɗon ni ɗum ɗon noon so tawi leydi yettima ɗon tan ko ɗum probléme ko haali ko moƴƴani naam hayso tawi wona gonga fof haalte no mbiɗa joni ni kono ko ɓuri hen ko hawdemi ko wiyede wondene o tuuma ko wadde offensé premier ministre mi sikki on article kam ala fof ɗo windi e nder constitution leydi Sénégal hayni constitution aduna o kam ko kemmi ko yurnade donc mbiɗa sikki won konngol fonno fawede e dow Bah Diakhaté ko wona wondene waɗi offensé premier ministre nanten ɗo ko article 80 wadde offensé chef de l'état e ko nandi hen kono wona wadde offensé premier ministre ɗum kam mbiya ɗum nande sona ngol ɗo lawol kono eɗen paami wonde sen ndenaki paaɗen koye joptigo politique min no paamirmi koye joptigo politique paaɗen sabu so tawi ƴeewi yimɓe Pastef ɓe ko wayen Abbas Fall nan hen puɗɗo haalde wonde yidde mumen ko yo poursuite judiciaire waɗe beele ko guuretno ko walla ko gurnano ko e saaha lawol ɓennugu ndu beele ɓeeɗo kañumenne ene mbawa wudde ɗum nana won yimɓe ne mbiya wondene dame robos ne gudditi e ko nandi hen oɗo saaha no mbinomi ñande ni e plateau goɗɗo mbimi ko Sénégal hande o wonko sohli eɗen cohli réconciliation nationale eɗen cohli beldal eɗen cohli gurdam kadi ɗum so tawi juuti ma bonnan opposition kesso kono ma bonnan aussi pouvoir o par ce que en joguiɗen ko pouvoir législatif ene wonde pouvoir mo ganduɗa kam tigi woni exécutif jogui exécutif o ko kamɓe hande wonɓe pouvoir ɓe mais jogui pouvoir législatif o ko ɓe ganduɗa kañum woni opposition ɓe janggo jaam so tawi Ousmane Sonko yeehi toon to assemblée nationale pour yiɗde wadde déclaration onon politique général ene wawi woda ko jibini ɗum to banggue caɗele woda battane ɗe ganduɗa ma heɓ ɗum to banggue gardigu mum to banggue no foti ni lelnirde gueɗe mum e ko nandi hen ɗum noon wadde ko wiide tan en tout cas ɗum ɗo ko haala ka ganduɗa ko haala mawka kono kadi mbiyammi ni ko ina foti ñippede sabu so renaki tan ɗo fayi ɗo nanɗon tan Elhadji Abbas Sarr an holno jiiruɗa ɗum ko joptigu walla ko hunde fonde wonde caggal ɗiɗo konngudi woni hen wiyoɓe offense oɗon mo Amadou Moussa wi kono kadi diffamation en nani ɗum hen e ko nandi hen diffamation noon so wiyama diffamation ko ƴettude kabaru mo ganduɗa wodani pawa ɗum e dow neɗɗo o an hol yiyandema e on fannu eyyi to tawi puɗɗeten ko to banggue diffamation so tawi ko banggue diffamation kañum kam d' après ko kelɗen wonande avocat ji Bah Diakhaté mbi o wonde o addi preuve aji ko haalno ko foof omon jogui donc ɗum noon kam mbi sikki so tawi ɗum noon en laati en wawi taw peut être ko haala diffamation kam ɗum ɗon kam ma fawt faye banggon sen gatti e banggue mo ganduɗa ɗum offense au premier ministre min kam so Allah tigui rigui hanki mi jalni ha reeɗo muusi sababu mi heeɗi ministre non mi heeɓi maître Elhadji Diouf ene holliri wonde vraiment kañum kam ala ɗum woni e aduna o wonde wiyede wonde waɗi offensé le premier ministre ɗum kam vraiment ala ɗum meeɗi nanede kono noon aɗa andi ko ɗesi hawnade hen seeɗa woni laamu kesu ngu dans tous les cas de figure kamɓe ɓe goni ke yoftade par ce que mbiyata ke wonde keɓe gurno ko walla keɓe gurnano ko alay saago ɓe jofto ɗum ha timma par ce que en nani ko wayno Abbas Fall en surtout Abbas Fall mo ganduɗa ma wi ke e wonde ko APR naɓe ko yimɓe rewɓe ɓayde keɓe rewɓe noon yooɓe colle place uji mabɓe to e Rebeuss yooɓe udditan dame ɓe nanne toon udde kamɓe foof alors que hanki ɓe jetti hanki no wano hanki
kala konngol coofngol ngol Sénégal andan andi ɗum ke saha mo ganduɗa hoorema oɗo lundugol maɓɓe kamɓe pouvoir ko kañumen gandi ɗum par ce que Sénégal andano yimɓe ne ƴetto seeɗen Sénégal meeɗa ɗum andude Sénégal meeɗa andude a faami neɗɗo wona caggal leydi a faami ene guida yimɓe wonɓe gayde ene soddo cocktail molotov en e gueɗe baɗe noon ene nelda yo yimɓe mbaɗe ga yo yimɓe ɗumin d' ailleurs wone mabɓe waɗɓe ɗum avoué ganduɗa hoorema kañumen daari kalima mbi ko minen mbaɗanno ɗum ɗo sababude ɓe donki dañde manam gueɗal mabɓe walla keɓe coyno e laamu ngu ke ponno ko heɓe toon woni mataw beñeɗe fecce ɗo ɓe cohibde gâteau mabɓe gueɗal mabɓe ɓe cohibde alors kamɓe pelti yaltude ɓe kaala alors pour min jaggimi hande fonno wonde ko yimɓe mbaɗa tempo manam ɓe jaara sees surtout kamɓe laamiɓe ɓe jaara sees ɓe ganda c'est vrai ɓe ndewno ɗo moƴƴani a faami mais yeɓe gandu ɓeɗo wonɓe ɗo kadi kañumen se mbaɗani sees ɓetto tan ko saasi te so saasi wonat les grands perdants ko population o hono no gonirno les grands perdants e ɗiɗo duuɓi jawtuɗi ni en tout cas min mbiyami so tawi joftigu ngu kam nan ɗon ɗum ɗon yoɓe jaltin ɗum e hakkillaji mabɓe ha laaɓa saabu so tawi ɗum yonti so tawi waɗoyi kadi enen en ganda to ko ɗum jibinanta en ganda kadi to faya saabu so woni kamɓe ɓe mbi wonde ɓen ɓe ganduɗa kamen goni lundiɓe ɓe oɗo saaha kala koɓe menno hanki yo ɓen meet ɗon ko probléme ɓenne en ji nana dari ne mbiya kañum enne ala ko kulani ƴenƴaki no ɓe jiiɗi fof yoɓe mbaɗ kañum enne ko dardotoɓe ko huccodiroɓe e mabɓe ɗum ɗon addanta en ko kulhuli mbar wona ko wanno ko ɗum jogori wattude ɗum noon cikkumi nde laamu nguɗo nde yahata nde tengti e président Macky Sall hoorejo leydi jaltuɗo nde yahata nde wonko daranino wonko wonno darde mum woni ngal ɗon beldital ngal Amadou Moussa haali joni kono kadi e jaafodiral ngal e fof wadde firti ko ha hande ɗum wonko heddi ɗon so tawi ɓe darinomo ɓe mbi oɗon amnesty ko yo yimɓe beldit yo yimɓe jaafodire ɓe hen mbi yo justice waɗe ɗum ɗon fof woni hen koɓe jaɓɓi koyɗe mabɓe ko ɗum jiɗɗen wiide ko ɗum woni ko soyna ko ɗum noon ɓuranani hay goto e ɓiɓɓe leydi ndi saabu wona gartame men en jii ko ɓenni ɗo ko caɗele ɗe ha hande battane mum nani e leydi ndi nana rewe ɓiɓɓe leydi ndi ɗum ko to banggue faggudu to banggue gurdam yimɓeɓe to banggue psychologiquement aussi ha hande ne hedde yimɓeɓe ɗum noon en ñagaki ɗum Allah ñaguiɗen ko yo ngal ɗon beldital e nden deƴre heeɓe kowona ɗum kalten koye alhaali jogogal leydi ndi e oɗo saaha no yirani Amadou Moussa ani en jii hande o kamɓe Pastef ni so tawi haalama ɓe mbiyata ko Sonko moye Diomaye moye Sonko hen sahaji ɓe mbiya Diomaye moye président Ousmane moye Sonko mbeɗa Sonko moye Diomaye moye président voilà merci Elage ɗum ɗon ko expression ngaji ɗi ganduɗa eɓena cuuti ɗum gila nde faya e campagne nde ha heɓama ɗo nde laamu ngu nde ɓe keeɓi laamu ngu e juuɗe mabɓe wiyama wonde Ousmane Sonko kay ko kañum waɗi feere ha Diomaye heeɓi laamu ngu hande o yeehi ha wiyama duyo ɗo wiyatno duyo ɗo hande o jiiɗen ko Ousmane Sonko ma mbiyani Amadou Moussa ko kanko ardi ndiɗo leydi saabu en jii pellite woni pellite ɗe o ƴettata kono kadi woni jalte ɗe ganduɗa vraiment ko jalte ɗe hoorejo leydi te haɗani kanko omon hen holno jiiruɗen ɗam ɗon gurdam aussi pour jokkandemi hen caggal diwo tan ko tandem ɓe mbiyat ɗum joni tandem mo ganduɗa koɓe yimɓe ɗiɗo nangodir ɓe liggodira mais hollirde wonde tan président de la république suɓoro ɗum ko président suɓoro ɗum ko ɓiɓɓe leydi ko ɓesguuli ɗi ñande jour vote président wattake désigné wiyetake tan min cuuri junggo Halimata kañum woni président de la république non ko vote dawat bulletin ma en jiito rewata heɗo déjà guilay parrainage guilay casier judiciaire guilay ha ñande jour vote donc noon ko président Sénégal ɗo ha 2029 mi wasa wi 2025 no ñande hen ni ɗo ha 2029 ko Bassirou Diomaye Faye woni président de la république ɗum ɗon woni ko constitution sénégalaise waɗi pour waɗi ko wiyete ko ha joni ko ɗum constitution yamiri jaaɓi tugnade lesso ngaji ɓennuɗo ɗo ɗi kono noon wonko jiiɗen ene darni hakkillaji kadi moni foof ne foti miccade so tawi ɗum ɗo ne jokki holno Sénégal jogori wade e banggue gurdam mum démocratie saabu a wawa wonde premier ministre joɗɗa jonde chef de l'état a wawa wonde chef de l'état gonta joɗɗa jonde premier ministre ɗo aɗa jogui premier ministre waɗa jogui premier ministre maɗa jiiɗen ɗo ko premier ministre joguiɗo pouvoir président de la république par ce que en jii kala ko président fonno wadde sowona taw ko jilluji woni voyage uji ɗi woni e wadde ɗi fewde leyɗele diwanuji tawa on takkiɗe Sénégal ɗi
ɗum tan woni ko président woni e waɗde ɗo e ɗowde conseil des ministres e yaade jilluji e galleji diine kono ko heddi to banggue décision ngaji ko fuɗɗi ko en tout cas lewru nduɗo hande oɗo aset koɓe gaari pouvoir lebbi ɗiɗi jimmi wiide donc guilden fewde joni jiiɗen ko Ousmane Sonko kañum waɗa recevoir les ambassadeurs kañum waɗa recevoir certains yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko diplomate en te diplomatie foti yewtede koye table chef de l'état wo amma so tawi chef de l'état ala ɗon jogui ɗanndugal yamira lomto muɗum yo premier ministre lomto ɗum jaɓɓono ɗum kayit nan ara tawa koye yamirore mum eyyi kono noon président wawa wonde galle premier ministre jaɓɓo diplomate ɗum ɗon ko hunde ganduɗa nde min en hawimi kono kadi ma yaha miijiɗa wonde ko yimɓe kalanno ko mbi wonde ko Diomaye woni président kono ko Ousmane Sonko dirisa leydi ndi ɗum ɗon noon goto fof ne foti namditade hoore muɗum par ce que ma jibino caɗele janggo e jaam woni ko jibinde caɗele ko kanko président cuɓaɗo janggo e jaam omo jogui yimɓe ɓadiɓe mo yimɓe ɓadiɓe ɓe ne mbawi wiide an ko ponɗa wadde koko kaari waɗata te ɗum fotani wonde par ce que ko an ɓesgu Sénégal suuɓi ɗum ne wawi jibinde caɗele kanko Ousmane Sonko janggo e jaam kanko jogori wonde basɗo par ce que so Bassirou Diomaye Faye felliti filñitade ene hebta ko jeeyi wontata ko haare par ce que on wawi finde subagol kanko nomi Ousmane Sonko o wi ɗum wondene mi ittima mi simima goɗɗo kanko ɓuuri jogade pouvoir o donc noon mbiɗa sikki neɗɗo rokkata hay foof no foof hayso tawi hande kanko wonno désigné Bassirou Diomaye Faye yo wotanama gañimane Sénégal naaɓe cuɓaki Ousmane Sonko cuɓi ko Bassirou Diomaye cuɓi ko Bassirou Diomaye Faye hunde nde ganduɗa kamɓe wondiɓe Ousmane Sonko ɓe mi anda so tawi eɓe jiiɗi ɗum nande nde tawnoɓe mbiyata ko on Bassirou Diomaye Faye ko Ousmane Sonko woni jopaniɓeɗoɓe ɗum ko kañum e hoore muɗum woni koɓe cuɓi ko so tawi ɓe cuɓima Diomaye kamɓe wiide mabɓe ko ɗum ɗon firti ɗum ɗon noon Elhadji Abass Sarr annene hol yiyande ma e nde ɗon darde en jii hande Ousmane Sonko hay ko wayno conseil des ministres so tawi communiqué mum yaltino heewani yiyede ɗo wiyete wonde hoorejo leydi ndi haali gayni conseil des ministres on mo ganduɗa kañum woni premier ministre aussi kañum ne haali walla ni hay oɗo conseil des ministres jawtuɗo wonto banggue presse aji ɗi ɗi ganduɗa hay ndeɓe mbaɗata ndeɓe ɓayinta kabaruji mabɓe ɓe gardini ko Ousmane Sonko pellite Ousmane Sonko ɗe ko ɗen ɓe gardini e conseil des ministres o ndeɓe puɗɗi fawde hen Bassirou Diomaye Faye ina wayno beele presse o ne wona wonɓe e wallidde e oɗon fannu ha hunde saabu eɗen gandi darde presse no wayni yajde ko heewi hande o juuɗe mumen so tawi naati hen tan ɓeyto ko lawde kono noon aɗa andi bon fotani bettude hay goto ɗum ɗo fotani bettude hay goto par ce que déjà kanko Bassirou Diomaye kamɓe ɓe kollitini wonde mo yinno ustude pouvoir uji makko o totta ɗum oɗo mais ɗum laataki par ce que ɗo e Sénégal enen joguiɗen ko régime présidentiel a faami ko président kañum woni neɗɗo mo ganduɗa hoore ma kañum woni dow fof a faami ko décision ji mum kala institution gonɗo ko président woni dow hen jungo mum mais kanko o wi à un moment donné o yinno ko sindoko sago makko o usta ɗum o halfini ɗum Ousmane kono noon population mo ganduɗa hoore ma gotinima ɓe jejjiti junggen nanne nder gaska ko wawa yaltinde hendune o nanne gaska ko wawa yaltinde donc walla wami je sais pas en tout cas ene nanne nder gaska ko wawa yaltinde wona parce que a naati tan yalti ala ɗum ɗon ke on ɗon occasion noon Ousmane woni profite ene waɗa ko far waɗa ko sindo ko vraiment ko famnode walla ko nannode walla ko amnode ko institution walla andude kadi manam leydi hono ɗoyirte ene wawi taw premier jaggin ene wawi taw mo rokku hurum premier ministre mbottata par ce que hande ɗo woni ɗo kanko o jaggi hoore makko kanko woni président de la république non mais est ce que wona aybede pouvoir c'est à dire aybede woni hooɗede laamu ha ɓurti mais bien sûr kono mbiɗa sikki jomumen en gandi hono leydi ɗo wirte en mbawi Ousmane Sonko oɗo Bassirou Diomaye Faye andani leydi ɗo wirte en andi leydi ɗo wirte Ousmane Sonko andi leydi ɗo wirte mais jimi wiide min jimi ɗo en ko ceerno e almudo mais président de la république no mbimi joni ni président suɓama ko ɓesguji cuuɓi ɗum ceernago ala ɗo almudago ala ɗo hande so tawi ne wona ceerno ko Bassirou Diomaye Faye mais wona Ousmane Sonko woni ceerno ɗo Bassirou Diomaye Faye mais c'est à dire que aɗa andi Bassirou aussi est ce que a ƴeewi exactement kanko ha hande omo waɗi dutti haqqille makko beele ko kanko woni président de la république par ce que ay hen sahaji ɗum dutti nder haqqille makko kanko est ce que à chaque fois o yiɗi tat par ce que a yani joni mbiɗa e wonde ɗo ganduɗa hoorema corps diplomatique poɗɗo arde e nder leydi ko wayno comme par exemple ambassadeur ara Ousmane Sonko en tant que premier ministre ya jaɓɓoyo ɗum wona jaɓɓa tan mais ko jaɓɓo ɗum adda juɗɗe waɗa ɗum installé jeeyde muɗum
mais ɗum ça veut dire beaucoup de choses hein. So wonno ministre des affaires étrangères ne famni parce que ko diplomate affaire diplomatie étrangère jogi mais ko premier ministre ko wala recevoir men ko ɗum waɗi men jeunesse to kala mais ɗum Amadou Moussa ko hunde hawni te ko hunde gandanɗo hoore mani ko jogori ko jibnande jangde Sénégal conflit on conflit en tout cas won yimdotoɓe ɗum ni oɗo saaha caɗele hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo ko ɗo jogori ummorade sabu no yaari ni eɗen gandi joni joni Amadou Moussa haali kanko Bassirou Diomaye Faye hande o so welama o fino wiya Sonko mi ittima so welama aussi décret ji kewɗi ko kanko sifata ɗumen e ko nandi hen caɗele goɗɗe ne mbawi ɗon ummorade sabu Sonko hande sen ƴeewi ɗum ɗon ko teskuye mo ganduɗa yimɓe fof ne mbaɗi ɗum ha yimɓe fof ko teskiɓe oɗon fannu ma mbiya ko kanko woni président kadi ɗum ɗo ko Elage wi ko bettani yimɓe de sabu sa ƴeewi nde suɓate nde hewɓe mbi ko Bassirou Diomaye Faye holko jeeyi sababu Ousmane Sonko suɓimo so tawi ƴeewi e nder landa Pastef heewi ɓe ganduɗa ina daari kañum en ne jogui profil o ne jogui capacité o ne jogui mbawka ka woni compétence o e foof kono de Sonko suɓaki ɓen suuɓi ko Diomaye ɗum ɗon haaluji jaltino beele wona Sonko ina andi so suɓimo goɗɗo mo wona Sonko wawa tamde ɗum e jungo mum ko wona Diomaye jaafo ɗon so suɓimo goɗɗo ko wona Diomaye est ce que ina wawa ɗum tamde e jungo wawata tamde ɗum e jungo mum ko ɗum waɗi o suuɓi Diomaye omo andi Diomaye vraiment omo wawi ɗum tamde e jungo makko hono sabu ɗo joni ko tamde tan ko ɗum mbawɗen wiide Ousmane Sonko kiri omo haala ko o wi kanko omo andi Diomaye hono way tidde kadi maire ittani ɗum o rutti kadi o bon ɗon kam o sawatan rutti ɗum wiyat ɗo kanko faddi kanko o yanno hono o Diomaye dal kanko ɓuri ɗum hay ɓurnugol cumti kanko ɓuri ɗum wawde ɓarde ɗon ko yannu mais ɗum ko adi élection ngaji ɗine kono au delà de ça min ko ɓuri hen ko jahludemi ko ɓuri hen ko hawdemi seeɗa e ko ɓuri hen ko hulɓindemi d' ailleurs ko président de la république waɗa annoncé fewde ɓesgu Sénégal nayi fof wi wonde ñande 15 lewru mai ene uste nguura ka mais nde wiyata wona 15 ñande 14 premier ministre jooɗo e ko wiyete conseil interministériel ko fate banggue affaire nguura wiya gustugol ngol wawa amnade janggo ko ɗo e mois ji garoji Amadou Moussa hay to banggue littoral uji ɗi kay ɗon aussi waɗi ɗum ɗo hakkude mabɓe saabu kanko Diomaye o ƴettino hen pellital ha o haali caggal ɗum ko Sonko ruttiti wi ahan ɗum ɗo ko wino ko ala wona noon koko jokkate ɗiɗon ɗen golle dartinta e koko jokkate donc woron jejjita ɗum o wino e wonde kadi so tawi o rewni lawol maɓe gaccoya so rewani lawol kadi mo haaji nofu ɗum woni no haala makko kadi sa ƴeewi hay projet moɓe jaltinno ɗo walla mi wiya soi-disant projet ɓe jaafo o wi ko boyni so rewnani lawol maɓe kaaji nofu ɓe gartira président kanko yehini hawwi président de la république ɗum nanayi projet maɓɓe o ɓe mbi ko so tawi président de la république rewnani lawol so yiiɗi selde seeɗa ɓe batta ɗum ni hennene donc ɗum ɗon foof wadde nana yiye Allah andi to faya hen ko woni yeeso daɗani guilom ɓeydanma ɗum hen voilà ɗum ɗon en jokkat toɓɓere men wonde nde ko alhaali drogue mo ganduɗa o haala mum heewi e ɗeɗo balɗe tawi jeeyi sababu o ko ɓi Idrissa Seck innede on fannu woni Abdoulaye Seck en jii caɗele gonɗe hen ɗe saabu ko jagga hen e cocaïne ko ine heewi tawi kadi ko international firti ko jungo makko ina woni hen kanko Abdoulaye Seck ɗum waɗi mbo fawede jungo Amadou Moussa hunde nde ganduɗa ina heewi yiyede leydi ndi ɓen ɓe ganduɗa jingnaɓe mumen ina goni autorité ji ina goni hilifaɓe mbiyen ko nanaɓe andaɓe kono kadi ko joom martaba en sukaɓe mumen hen sahaji gueɗe baaɗi ni ina jiiye hen ko heewi ko wayno drogue en ko wayno hen sahaji jaaha e nokkuji tan ɗi ganduɗa ko nokkuji ɗi fotani wonde nokku mumen e ko nandi hen caɗele kewɗe ina jiiye hen Amadou Moussa walla ko wayno gueɗe goɗɗe won woɗɓe ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe hooreɓe leydi ni limanoma hen e ɗiɗo dumunnaji ɓennuɗi hono jirɗa oɗo fannu e ɓen sukaɓe ardiɓe ɓe ɓen sukaɓe woni mo yimɓe mbiyata les filles ou les fils de papa c'est à dire ko sukaɓe ganduɗa ɓe bayraɓe mumen ko terɗe mawɗe ko jaggue mawɗe jimmi wiide e leydi ndi soit jomumen gonni koye pouvoir walla gonno koye pouvoir walla bawmumen ko milliardaire en ko sukaɓe ganduɗa ɓe vraiment ne jogui cuusal ene jogui yaajede mawde e wadde wona gueɗe e leydi he sa ƴeewi wona tan gagani drogue o taw haade drogue o taw e haade suudoyade rewɓe banggue hôtel aji ɗi ene woodi aussi sukaɓe hewɓe nan ɗo hande oto taw joomumen ngala permis tawi so matricule oto yiyama tan walla ni taw oto ala matricule mais won ministre aussi mo ɓiyum wannoɗo accident te ƴeewa tawa ala tawa manam ala hay permis kono mabɓe ne keewi no mbayen leydi he
ɗum ɗon noon mbiɗa sikki ngal ɗon cuusal waɗi ɗum ko anndude wonde bamum ko jaggal mawgal e leydi ndi ko jaggal ngal ngannduɗaa so tawii joofima tan taƴete ɗum ne addana suko jogaade ngal ɗon cuusal e waawde waɗde ko waɗata ko to baŋnge ɗen geɗe kawtoride ko heddi noon min kadi hedde baŋnge goɗɗo mo jaggumi o wonaa kamɓe fof mbayi noon wonande baabiraaɓe ɓe ene gasa tawi won ko mbaɗi occupé goɗɗum ko wona yuntade sukaaɓe walla neede sukaaɓe tawi jomumen ndewi ko geɗe ɗe ngannduɗaa ko geɗe fewnude leydi walla geɗe yaade alhaali mumen dawrugol e on tuma sukaaɓe gacci ene mbelta ɗum ɗon noon ko ɗum probléme o ɗum mbi sikki neɗɗo kala ko wawi wonde e aduna sa woni galo e sa wona galo sa woni ko mbawɗa wonde fof lamɗo emo wona lamɗo fof ɓi foti wonde koye needi moƴƴiri par ce que ɓiɗɗo way comme no ko awdi ni donc awdi sene suuɓe ko keele cuɓete te ɓiɗɗo o so jibinama e saaha so jibinama e galle galo e so jibinama e galle basde fof galle lamɗo emo wona lamɗo fof ko ɓiɗɗo tan o foti ko wadde sibir needi ndi innama are foti ndi manam hebde an jinnaɗo ko mbaɗa woni fof sa debbo sa gorko poɗɗa ko yurditade ko ɓi o yahata e kala e saaha ɗo e nder leydi ndi eto caggal leydi mais ko ɓuuren ko wonde probléme noon Halimata sukaɓe koko bellita sukaɓe les filles et des fils de papa la koko bellita no beela joɗirte avion ngaji no beela natirte hôtel aji no beela aussi jeeyirta walla codirta dorog te ɗum ɗon sa ƴeewi koɓe gone wadde ko ɓi bas o watta ɗum par ce que ne jogo kulhuli so tawi ɓiɗima janggo e jaam holno yaltirta ɗo goo to banggue hol banno ɗum intervenir ɗum woni to banggue intervention ɗiɗi so fama kalis ko hol joɓo donc ɗiɗon kulhuli ɗi garata koye hakkille suka mo ganduɗa bamum ala ko manam wonani jaggal walla ala ko jogui e poche jawdi ko noon Elhadj Abbas Sarr hojomaji meɗen goni koye dogde dartaki ɓeɗon ɓe ganduɗa ko les filles à papa walla des fils à papa beele ɗum ɗon ina foti jeyde sababu an ko jiɗɗa fof mbaɗa kala ko ala haqqille ma yawat tawde woni bamma ko jaggal walla ko joom jawdi aɗa andi haala ka gayni hoore muɗum fils à papa fils à papa fille à papa fille à papa ɗon tan haala ka guess quoi c'est à dire ɗon joni ruttintoma tan ke safal mbiyat ko ɓe mbi ko kala ko ɓi capar yaltini bawal ke koyngal tilis ɗitin est ce que yimɓe poti wadde posé question est ce que comme par exemple jinnaɓe o kañumen hol comportement no jogui mbal jinnaɓe ene peewi mbal jinnaɓe ene peewi par ce que addantama waɗatma wiide noon woni comme par exemple aɗa andi mbiɗen joguino mawɗo goto ndeysan o wiyata ay ɓiɗɗo saɗa yiɗi ɗum nede jarani kada fii jarani kada muti jarani kada ɗum ala wayno moƴƴi tan sa wayno moƴƴi tan waɗa copier o ɓiɗɗo waɗa tan ko copier tawi tan an aɗa yaha yaadu moƴƴuɗo aɗa haala moƴƴu aɗa peeje moƴƴe kala ka jaaɗa tawata ko en rewi lawol woy sa jimni tan ko noon wayata tan kono noon so tawi comme par exemple an yo Allah yafumi hay won gueɗe aɗa waɗa ɗum mbatta ɗum ko yeeso ɓi won halleji mbatta ɗum ko yeeso ɓi mais aɗa kar ɓiɗɗo cuusal e woni diiluji surtout won diiluji aɗa kar ɓiɗɗo cuusal a faami aɗa kar ɗum cuusal e tigui rigui wawde nadde ɗino réseau ɗum ɗon addani ɗeɗo caɗele wonde ɓeɗo sukaɓe ganduɗa jibinam men ko jagge mawɗe tawa ine daro kañumen ɗiɗo darde en tout cas min Elhadj mbiyammi ko ɗon kam min mbiyammi ko wayno Idrissa Seck so tawi ko gonga Idrissa Seck hay haalaluji kewɗi e leydi ndi a hewani nande hen sahaji ko maayi ine yalta eko wuuri ɗon kadi ko probléme te won ñanden won documentaire goto mi anda so documentaire mbiyammi ɗum walla so on waɗatno commentaire ko wi ko wonde Idrissa Seck ɓiɓɓe muɗum fof ko oɗo tan anni ɗum hen ɓiɓɓe mum fof sartim cagal seeɗa Idriss tumano ko ɗo tan ƴettude jawdi yimɓe fof nayi ɗum toye Thiès e ɗum de hakkude mo koye président Abdoulaye Wade en tout cas ne hawni seeɗa min kam ɗon kam mbiyami fanal mais taw nokkuji goɗɗi goppam donc ko mbimami ko yurnit tan ha nder ƴeewa en tout cas so tawi ko gonga Idrissa Seck oɗo Elhadj Abbas so tawi ɗon ko gonga ɗon ma en jaadu hen saabu haala muɗum yaltino ha woni ɗo caɗele ha wonti protocole e ko nandi hen ko toon gueɗe ɗe battidori kono tan hen sahaji kam aɗa yiya mo ganduɗa so tawi ko gonga hay goto andata ɗum e caɗele hay goto andata ɗum e bonande anda bone suusa bone yiiɗa bone kono jibina ɓiɗɗo mo ganduɗa kadi vraiment mbaɗa hen needi mbaɗa hen foof kono donka par ce que hen sahaji yaadiɓe bonɓe ni ne mbaɗa noon needi
voilà wadde a haali haala ka a gayni Elhadj Abbas Sarr so tawi ko gonga ɗum ɗo hennene ko caɗele kadi en jii hay ɓeen hooreɓe leydi ɓe ɗo yaltuɓe a yi ɓi président Macky Sall o holko haaleteno e muɗum haaluji kewɗi Amadou Sall hay so woni kañum kam nanaka e drogue nanaka e ko nandi hen wonto nana e banggueji goɗɗi kadi ɗi ganduɗa te hay bamum yaltino wi wonde gayni jangde kono liggaki ɗiɗon kalisaji holto jomum heɓata ça veut dire que ne heɓata koye bamum heɓata koye yummum nde tawno ko jaggal manggal ɗum noon ko caɗele mawɗe ko hunde kadi ganduɗa kamɓe ardiɓe e poti ɗum yurnitade toɓɓere men wattindine nde ko morlal jiire tan mbatten ɗum woni loi anti tabac e loi anti plastique ɗiɗo luwaji ɗi ganduɗa yiyanoma ɗo hennen kono de ha hande caɗele muɗum nana jokki ha ni won article laji jalti e ɗeɗo balɗe journaux ji ɗi ine gartira hen sababude loi o ɓenninede ha para walla haalede ha gaynanane trois luji Elhadj Abbas min kam cikkimi loi fof accede ɗo e Sénégal ɓay so loi ƴettama rewetake aɗa moƴƴi loi ko rewet wona so loi ɓamam moƴƴi ko rewe par ce que ɗum woni sababu loi mais so tawi loi ƴettama ɓami so ɓamama ha gasni so tawi heɓama voilà sa yi hande comme par exemple guila mandi wiya e wonde yo plastique itte ɗum hande plastique kadi ɓuuri hewde e Sénégal en tout cas mandi wiya tawa yo woppe simmede yo yimɓe goppu simmade e public lieu public hande ko yimɓe ɓuuri wawde simmade te ƴeew yimɓe ay joni min mbeɗa jeeya rafatɓe an aɗa jeeya hen par ce que tellement a wondata yimɓe e lieu public yimɓe gona simmade te sa renaki an mo simmaki oni an ɓurata dañde hen caɗele an ɓurata dañde wadde fit tan ko loi pour min kam jaggimi mataw foti tan ko woppede taw en attendant ha Sénégal ha jikkuɗi mbaylo ha ganden so tawi loi ƴetta so pellital ƴettama beele yimɓe ene mbawi ɗum rewde no hani rewi Amadou Moussa yiyandema e on fanno e morlal jiire hojomaji men ko gas c'est ça ko toɓɓe ɗiɗi noon kono noon mami morluɓe ƴeewa Halimata sa ƴeewi garami koye loi anti tabac mi sikku en 2014 professeur Kassel nawi ɗum saabi ha nawa to assemblée nationale neɗɗo daraniɗo e on fanno daraniɗo ko fate banggue haɓade simmi e hoore mum wona tan simmade e nder yimɓe walla e galle mum walla joñade ala ko simmi e mbadi kuuɓal par ce que sa ƴeewi holtama wonde ɗiɗo dumunnaji fanno ene manque marsude to banggue diwan occidentaux to won leyɗele mawɗe ɗe ko wayno Amérique ene wonde Europe e ko nandi hen donc ɓe jonniti ko ga e Afrique donc par ce que ga Afrique aɗum marché no fewi heddi noon ko kala peeje mbaɗama hulɓinama windama desinama fotama waɗama fof montinama kono hatta ene jokki waɗede heddi ko leydi ko kañum jogoto kuule mum kañum renata kuule muɗum kuulal kadi so tawi waɗama yo waɗe suivi mo ngal memi fof ande ngal ɗon kuulal kam memi neɗɗo mo kala ko wawi wonde rewi nde yeehe hen ha gasa kono on probléme no Abbas wini on probléme nan ɗo e nder leydi Sénégal ko ɗum kadi ko ɗum même kadi sor e kañum woni loi anti plastique woni mbusuji ɗi e dalliji ɗi hande sa ƴeewi daranomo ɗo ene haɗum haɗa kono hatta yimɓe jeydirat mbusuji ne cuuɗo joni natti suuɗede jaɗa fof jiita ko jowre mbusu jaɗa fof jiita ko jowre dalleji ene ɗo e nder wuuro ngo ene wonde e nder leydi ndi somi arti seeɗa to banggue cigarette o ko chiffre tan ɗo kamɓe ɗo sa ƴeewi OMS en 2018 ou 19 eɓe kolliti wondene kala hitande cigarette ne yooɓo pittali fodde million ngaji jeegom bani adama 6 millions e nder 6 millions ɗi sa ƴeewi ko ɓe mbi maayoɓe hen ɓe jaynoɓe ɓuuri hen famɗude ɓe jayintaɓe ɓuuri hen lebta par ce que 3 millions à 4 millions personnes ene kawra e ladial kala hitande tawi ko curki waɗi ɗum te ɓen jayna curki ɓuuri bonde ɓe mbi ɗum koto banggue basgol pital ɗi hol ganduɗo basgol coprète ɗi no foti en tout cas donc noon mbiɗa sikki laamu nguɗo pour vrai rupture wooda il faut ɓe kuule gotaɗe ɗe ndewe ha gasa ko ɗum woni vrai rupture kuule ɗe ndewe kadi kuule ɗe so tawi ɗe ƴettama ɗe tengtini kono kadi yoɗe gon kadi kuule kiisɗe saabu kuulal so tawi hiisi tan wodanno way en tout cas ko caɗele ɗe ganduɗa ko poɗɗe yurnitede e kala e saaha yimɓe ne kaala hirjinama waɗama hirjinuji waɗama foof kono haɗani de ha hande gueɗe ɗe ina wayno ko joni ni ɓuuri lajje e oɗon fannu en tout cas ko caɗele mawɗe caɗele to banggue rendo ngo e foof kadi ko mbiyatmi ko tan to banggue taba o kam ko mbiyatmi ko e kala e saaha enen africain ji walla ni somi wela mi wiya enen sénégalais ji kala ko natɗen enen en jahat ha ɓurten ɓe tawɗen hen ɓe sen goni hen arani en ko enen ɓurtoto ɓen jeyɓe ɗum ɓe ɗum noon ko caɗele mawɗe ɗum noon yo Allah hokku sutura yo Allah faabo konngol ma battindingol Elhadj Abbas konngol am battindingol de maro mbiyande ko tan kolle sa wallam kamɓe Sénégal waɗa kulli men tan kulli tan sa yi tan ha gandi ko an dattoro ne hawni seeɗa Halima vraiment a jarama kadi en beltanima bandiraɓe eɓe jaafo en kadi so tawi wonko tataɓe ganda ko hakkillaji tan vraiment gadduɗen
ngam ɓesondirde maɓɓe wona ni pour ɓurde mais ko ngam ɓesondirde maɓɓe tan ƴewde aussi vraiment yande men heenete non donc ha lawol gongol so Allah inchallah yontere fande so hawri e weleede Allah Amadou Moussa Anne jarama Halima ñaagui ɗo duwa jarama hande wirama haydara jarama par ce que hande a ñembani yanden ka ñembude ƴewran ɗum hande noon kama min hankkadi ko min wattata ƴewde mi ƴewat ɗo cukalel haɗa yam arde mi ƴewata an holno gonirɗa to haɗa yam arde an ñanden ka ndaɗo e wiide presse tan jiiɗa kam ɗo bonirani tan bonɗa hono hanno wannonde garra nde taw yaltani ɗum Allah waɗi hen ko ɗum waɗi noon yiɗi wi tan ko hande waɗi lebbi ɗiɗi ko président Bassirou Diomaye Faye ari pouvoir donc lebbi ɗiɗi naam ene famɗi laamu waɗede critiqué kono koko jiiɗen ɗo ko hawni seeɗa te tawno état de grâce hewno wonde nder Afrique walla e Sénégal ko lebbi 3 mois kono noon malheureusement état de grâce o gasi par ce que ko yimɓe ɗaminno ko keppi jiyan taw ɗum waɗi noon enen ko mbatten ɗo ko wona critique mais ko teskuye eko pamɗen ko woni koye waɗede ene waɗi wonko udden hakkillaji kono enen ɗamini vraiment to banggue men maɓe kamɓe ko maɓe mbaylu jaɓɓal ɓe mbawa artude ɓe pawa leydi ndi e dow lawol peewal inchallahu rabbi mi yetti elage emi yettima aussi noon ɓe pawa leydi ndi e peewal ɓe pawa leydi ndi ɗo foti ɗo fawade kono kadi ko yimɓe coynino ko e mabɓe ina wayno ko heewi kam so Allah yaawi haalede ɗum kono noon ha wonɓe ganduɗa de kañumen kam nana mbiya so Allah ɗum leeli no feewi ɓe mbi noon barme jogonɗo welde o so fasi tan ukkeki muɗum to gonɗa fof tawete toon ɗum noon bandiraɓe on jettama on jarnama e accude hakkillaji moɗon no feewi e nde ɗo yewtere gandinen bandiraɓe kadi message uji mabɓe eɗen jiiya kono kadi ɓen noddoɓe ne kaala haala yewtere nde machallah eɗen jiiya kadi eɗen batti hen hakkillaji no feewi eɗen jettiɓe hen eɗen jarniɓe hen kono kadi eɗen beltaniɓe eɗen eeriɓe kadi e ballal bang yo bang toɓe mbawri foof yoɓe gar ɓe janta hen gam wallude yewtere nde no wurdi saabu ko ɗum wawata nawrude yewtere nde yeeso kono kadi e kala émission gonɗo ɗo e Pindi TV mi yettima Amadou Moussa kono kadi mi yetti Haza Bassar en jetti Djibi Dieng to banggue caméra to banggue montage en jetti Ali Fall eɗen mbiya bandiraɓe tan Allah jarama ɓe jarama aadi men so tawi gueno ñaawi ko aset paaɗo yo jaam e kisal woni men enen kala on jarama